Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bandira bibi yang ko be Dakar TV yonti e kumbital men e nyalawma alkamisa sapo jeegom lewru avril hitande ujunnaaji didi e nogas ngudditirten ko tolno coronavirus e der leydi Senegal galle jaagodo kalfinaado kala ko yewti e cellal be kuliti en e nyalawma alkamisa hande o yimbe nogas e go histube nabbe rafi coronavirus yimbe hen dido ko communautaire en yimbe sapo yeneyo ko contact civi ko yimbe nayo celli hen hebnobe jewtaade balle mudu men fof e nyalawma hanki o ko temen nayo e chapantato en gile didi mars ha e nyalawma hande o Senegal wadi enregistré ko ina wana temetato e chapantato enjoyo wondube rafi coronavirus e der leydi ndi temedere e chapande njenayo e nayo celli hen dido nduttima hen goto o non nawtama wuro mudumen do jenoto temedere e chapande tato e njetato odo saha wonbe e suudu safrirdu wonbe wadde traitement horejo leydi Senegal e jagorde mum be njodima e nyalawma hanki o tonto galle la morgongo bodu conseil des ministres ko non horejo leydi Senegal president Macky Sall o wadi erango makko faade ben halfinabe kala ko yuti e jangde Mamadou Talla wondude e Cheikh Oumar An ben kedi jogibe kala ko yuti e dule formation ngaji e der leydi ndi nde be jawanto be jaccio mbele ben jangannobe ina bawo timminde jangde mudumen e der hitande be mbasa yaadi ene blanc professeur Seydi Tiafrow o rete saha gondo e der leydi ndi jogado holare rafi coronavirus o wadi erango makko e besmu leydi Senegal nde be denata be daro e daraade hakkude mask moni fof e wat fere danya maskuji taw ina waawu hutra dumen kala do yaara ene arta so tawi dum wadama tan o mo jogi holare makko ko yaawi e ko yaaki ma rafi o ma yaw yeltude leydi ndi Abdoulaye Balde maire Ziguinchor o yeltini ngalumako ngam sodde masque ko ina wona 50000 masque ngam rokkude dum esmu Ziguinchor anki non Ziguinchor feñi ton camp communautaire taw ko neddo goto gondu ton e rafi coronavirus dum kedi ina jaay ko hulbini maire Ziguinchor woni Abdoulaye Balde ko don non maro kedruden ha joni to bangé ciow hakkunde Jobsi e Mansour Fay dede balde fof ko dilere mabbe nanaten e der leydi ndi anki non Youssou Ndour halama ko halama hen ko non o yeddi o sabu kango o gañaaki marché o jeyaka hen esmu Youssou Ndour kedi fof ndarima e der jaynde jidi ena jedda dum patron groupe fitri media o wi non so tawi be nenaki o porte appelante wonde tumbe o be hanbe e kam kala ko buri muse e der leydi ndi e holu debe lam nguru tante dungal o do jinnaro derinodo e der leydi Senegal ha e nyalama hande o ngam addude maro e der leydi ndi e yeyde maro e der leydi ndi taw kadi ko biddo Senegal najo woni Bokar Samba Dieye ko non Bokar Samba Dieye holdiri o wana beltido e lam ngonu fewi en ngudtat jaynde men ko pinir en der leydi Senegal e nyalawma hande o jaynde men le tribune UN ujunnaaje didi e temedde jeeno e cebanne jeego mo neddo e o sa fof ina dendi en ko goto ina mbada confinement source a UN temettato e ko fawi neddo Senegal naajo yettima ton gondudo rafi coronavirus cuudi chefrir Dakar gudiri luga mbaw Ziguinchor kambe fof hanki be dañi kanwuji communautaire te UN ma parti politique do wadde ballal mum e covid 19 e der leydi Senegal ko hande jogori yettade woni ayde mboj e parti makko e nyalawma kemi sahande o mo fara tondo jagodo kalfina kala ko yuti e cellal ngam yittinde ballal makko 24h UN yombol saare nek jogodo jimminde ko hula ton ko l'estore national UN temetato e ko fawi neddo kewi dum en olede saha jayne wi man rafi o yeltata e wuro lamor gongo e leydi ndi jayne men rewmi UN DJ Raoul o UN o e jonte ma rafi o gas Emmanuel Macron o yafnima Afrique nabe e vaccin mo wino yo ar wade ga testo direct news UN patrolan o ko tagi ha joni be jittinani ballal mabbe ngal horejo leydi Senegal gal erningal Mustafa Kan ko sandika o wi entreprise aji liggaaki nan nan hay bot holno jaltinir ngaluji e wallide enquête wien nalan koobe leydi Senegal dillere kornande e mbi haydara e gere mabbe yahani Mamadou Kan menager wali balago sek o wi contrat aji mabbe di ciagal leydi e beeji avion aji di bi chornodi e ko be perdi vok e semenaji di ko ina tolno e 300 million franc CFA faramare nan perdi dum e der jayne de Matar Diop menager Pape Diouf o wi ko ina wona 55 million be perdi dum en e derete jonte l'observatoire wien Professeur Seydi Wien ferende yo yimbe be mbad mask sona dumen harende jofani les eco wien o sa ngoje ina joga Dakar ha luga l'observateur ha joni ko sukabe yaretebe dubi didi ha tati ha joyi o re sa e der leydi Senegal ina gondi rafi coronavirus exclusive wien le virus du business o do rafi coronavirus ko biz ko business e der leydi Senegal Mansour Fay Jobsi Youssou Ndour be ginni mo hen kono non o yiddi ha meme leydi besmu makko kedi yiddi tribuna ina andina en ko reji makko kedi jeddi dumen bi wona gonga e mi so tawi are nak Youssou Ndour ma porte bien plainte les quotidiens UN fecugol maroko e der leydi ndi bayeren be ko be mbino ko foftinde yo wode kalis tabu ko ina wona ujunaje temedere e ko fawi ton ina foti yaade der leydi Senegal o de sa gile puddi ko 10000 ton tan yi last UN oro sa kay neemi tan ko Mansour Fay e Diop
si lezeko arti ko e batu conseil des ministres hankio horejo leydi senegal wi mo wallu ben locataire en be horejo leydi senegal wi ben kedi nyamandeji bank yo bankeji mbodbe sese olede sa welani woto be bittimbe jayne men evidence wi en holar besngu leydi senegal odo sa berde mabbe ko puddi tajje e peccugol nguro o e der leydi ndi holar de ko usi e lamu jayne men critique wi en horejo leydi senegal president Macky Sall o wi yo maroko yo ko yaaw ko yaccho mbele ko yettido e der senegal fof bandirabe ko do min baynaton ha jango so Allah jabi Allah jaraama on jaraama.